Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، نبي رب العالمين. Ne laawol kisal oya ko Rawdatu Nisa. Haray ɓee ɗoo ko wonɓe e nder Europe on. E ɓe mari représentant ɓe ga buy. Haray hiɓe jogii programme ji njani ɗi fayda min mi yi'aali ka leydi ɗoo. Ko waɗi noon no ka leydi ɗoo jogii ɓe, ɓe Allah arsiki jawdi ɓuri ɓe moƴƴa. Kono programme ji ɗi mi yi'iri ɓe ɗin, haray miɗo torii onon ɓe mokobaaɓe tooliiɓe ɗoo fof yo on ɓeydu du'anagol ɓe, ɓeydon wallitagol ɓe. Sabu na ɗi ɓe jogii ɗoo ɗin, si Allah hoddiranii en ɗii ɗoo laatorii ɓe, e haray en heɓay nafoore moƴƴa e juuɗe maɓɓe. Hino tawaa e programme ji maɓɓe ɗin, premier on, waɗugol ɗoo clinique ji buy, njani kadi tawata hara sonnaajo waawaali jibinde e juuɗe gorko mo juulata. Programme maɓɓe arano on non. Programme ɗimmo on, e hiɓe jogii wallitagol fii ndiyam wano o forasiiji ko ɓe addani en ka juulirde Masjidu Tawhiidi ɗoo, secteur 7 Kobaya. Bonno e programme ji maɓɓe goo ko mi faami kon, après ɗum ɗon ndaarugol si heɓay feere udditugol ɗoo duɗe ka sonna ɓen jannga e worɓe, tawata hara naa yo ɓe yoɓu hay fuy. Hara ko ɓe ƴettu jannooɓe, jama on hara ko yo yaw tun jannga. E programme ji goo ko wonaa ɗii ɗoo, min haray fayda men ɗuuɗaa naɓudude moƴƴa, ko seeɗa men naɓidi. E ko e nder ɗum ɗon ɓe ƴetti o forasi ɗoo, ɓe neldi e jama juulirde nden ɗoo. Donc haray ɓe wakkili moƴƴa, haray noon ɓa mokobaaɓe buy no ga seeniiɓe fii mum, ko kamɓe woni programme représentant ɗoo. Haray ka telen ka laawol kisal, e sonnaajo wonɗo hoore on no inne, e tanti Ñiiɓi, Hajja Ñiiɓi. Haray moodi maɓɓe no tooli ka junngo ñaamo an ɗoo, no inne Alaji Masaidu Koyin. Haray ɓee ɗoo ƴettay konngol, après si ɓe feƴƴini on tuma, ɓee ɗoo wattoyay programme e juuɗe mon, ɓa haray mo bee no mari ko yewta, min mi hollutu tun haa ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. No ɓee ɗoo holliri noon, haray ko ɗon woniri. Haray kañum sonnaaɓe ɓen ton, ɓe joganii en e moƴƴereeji heewɗi golleteeɗi ka leydi ɗoo. Ko sonnaaɓe ɓe tawata Allah lanɗo faamini diina ɓe ka leyɗe. E wonaa hannde haray ko moyen woodi, ko ɓernde nden woodi, moyen alaa. Kono ɓay haray ɓe ɗuuɗi, ɓe annii waɗande nga piiji ko tawata en waawi naftorde e julɓe ɓen fof. Wona ɓe holliri noon ɗi foraseeji ɗoo e labtaneeji ɗin. Allah, alhamdulillah, mi heɓi e place e Wanindara ɗoo. Mi ƴetti ɗon place fii clinique on. E alhamdulillahi, e ko matériel ji ɗi woni timmaali taw. E min heɓaali kadi agrément on taw no jokka. Si Allah waɗi noon timmi haray, inchallah, golle ɗen fuɗɗoto. Hara ɓe joganii moƴƴere moolanaaɗe ko gollete ka leydi ɗoo. Haray meɗen toranii ɓe du'a moƴƴa. Haray ko noon woni hooreejo on ko ɓeyngu an, Hajja Fatmata Ñippi. Hii, kanko ko Maamu Ñagara. Min ko Koyin woni ka amen. Haray siɓɓe an kan no heewi ɗo buy. E min tiilan ala ɗo, kono na buy anndi lan ga. Donc haray ko ɗum min haaldi hannde min fottu ɗo e duwondiren. Ɓay Allah waɗi ndiyan ɗan heɓike. E min filma seeɗa, min hollita kamɓe nelɓe men ɓen. Haray ko ɗum hadaf on ko addi men, inchallah. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi watta micro on e junngo Oustaz Mouhamadou Julde, ɓay kamɓe ɓe ɓuri gelaade fii programme ji fuɗɗaaɗi ɗin gaade, wono Oustaz Rafiu sappori ɗo ɗen hun ni seeɗa. En fow ko ɗum ɗo ɗen hun anndintinante, ko fii en fow yen ɓeydu jonnindirgol juuɗe, waawuɓe waɗande ɓee ɗo ɗen hun du'aawuji, waɗa ɗum ɗon ɗen hun marɓe sabu ko wallira banngal ka laamu fii wano ko ɓe maaki kon ɗo fii agrément wano ka clinique ɗon ɗen hun ɓen ɗon kadi wallitora ɗon ɗen. Yani gooto kala waɗana lislaam on ko waawi kon. Donc, waawɗo waɗugol du'a on kadi waɗa ɗum. Anndaaka ko du'a hombo jaabotoo. waawuɗo waɗugol mbuuɗi muɗum ɗin, waɗa ɗum. Ɓee ɗoo ɗen hun no gasa hara goɗɗo e maɓɓe hara tippaali ka juulirde ɗoo hay nde wootere. Kono nde moƴƴere ɗoo ɗen hun wonaa gooto waɗu ɗo, ko jamaaji buy waɗi. Haray tentini wontirɓe ɓen gaa ɗen, daraniiɓe ɓen ɗum ɗoo ɗen hun. Haray miɗa watta micro on jongo Oustaz Julde ɗoo men hewtinde ono mawɓe ɓen ɓe ɓangina en projet ji. Ko oo ɗoo ɗen hun association fuɗɗii kon ka meɗen ɗoo ɗen hun ɓe jantanoo en yoga e majji fii ka ɓeydugol en findinde hakkillaaji ɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama. Haray ko tooli moɗon ka laawol kisal, on yaafoto mi ɓeyda feññinde seeɗa ko mawɓe men ɓen fuɗɗi kon fii ɓangingol ko honɗum woni laawol kisal. Hawnaaki buy no nande, kono hara si ɓe faaminaama, ɓe ɓeyday heɓude faamu e muɗum. Haray laawol kisal on ko laawol ngol tawata ko fii en waawu hisinde diina men kan, hisinen golle men ɗen, hisinen honno iimaanuji men ɗin, hisinen programmeji men ɗin ka leydi men ɗoo. Haray ko ɗum woni o laawol kisal. Wano ɓe maakirani en ni, laawol kisal ko musiɓɓe men wonɓe ka yaasi e wonɓe nder gaa woni ko hawtondiri, wi'i yo wallindir fii yo wallu musiɓɓe men ɓen ka me'en gaa maa wonɓe kadi nokku goo. Jooni non ɗen balle ɗe fuɗɗanooma gila neeɓi, haray hiɗe kontini. Haray wano ɓe maakirani on ni, ɓe lintani on goɗɗi, min kadi mi ɓeydana on ɗon goɗɗi goo. Haray hino tawa e ko laawol kisal on fuɗɗornoo gila law gollugol golle moolanaaɗe wallitagol no maakuuji karamokooɓe men ɓen saakitora, e no maakuuji karamokooɓe men ɓen hewtira ka ɓuri e woɗɗirde. Laawol kisal on no kippi ɗum ɗon moƴƴa, wano gelorɗon non, hiɗen anndi Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ka men ɗo ɓe woni, galle maɓɓe ɗen woɗɗaa ɗo hay e seeɗa, haray hiɗon geli darsuuji maɓɓe ɗin ko wona e waɗeede kon ɗuuɗuɗi no ka laawol kisal. Laawol kisal on no waɗi prêt fota, no wallitora jamaa on, no ɓe gelora maakuuji maɓɓe ɗin e maakuuji karamokooɓe goo kadi luttuɓe. Haray kadi ko teddungal e mooɗon, karamokooɓe men ɓen, si ɓe maakii maaku gooto, o juuti woo, o raɓɓiɗi woo, haray ko teddungal e mo'on. Laawol kisal on no jogii 44 000 abonnés fewndo ɗo hannde. 44 000 personnes no waawi jentaade maaku ɓen karamokooɓe maakuɓe ɗon. Haray ɗum kadi ko teddungal e mon, men humpita on ɗum. Haray non golle ko laawol kisal woni e gollude kon hino ɗuuɗi, wanaa mantagol, wanaa hollitagol, ko ɗaɓɓugol du'a. Haray no ɗuuɗi ko wona e golleede kon, hino jeyaa e ɗum, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu on neemini ndu koloyru ɗo hannde, o forage ɗo o lanni hannde. Yo Allahu on waɗan en barki e muɗum, o waɗana en nafoore e muɗum. Haray clinique wano ɓe holliri en ni, ɗum ɗon kan no jokka, yehi haa place on heɓike, no heddi heɓugol agrément on e makko. Haray wano gelorɗon non kadi gila duuɓi neeɓuɗi, haray laawol kisal on hino addude ɗo huntingol jamaa hooruɓe ɓen, huntina tampuɓe ɓen gaa e sonjiiɓe, naɓa ndin huntaari haa hewtinoya hay ka kaso siiretee, neeɓaali o suumayee feƴƴuɗo on, ɗum kadi yahano woni welo welo moolanaango moole. Haray ɗum ɗo kadi ko teddungal e mooɗon. Laawol kisal on no gollude sugu ɗee ɗo golle. Haray équipe laawol kisal on fow no haana weltaneede, no haana jarneede, no haana kañum kadi du'aneede e gunndoo woo, e kene woo, e ka woɗɗi woo, e ka ɓadii woo. Haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray wano gelorɗon non, laawol kisal on non, ko musiɓɓe men wonɓe ka yaasi, haray hoore maɓɓe on ko Hajja Fatimatu Ñippi, haray ɓen ɗon tigi tigi on ko honno ko kelɗuɓe e mum fota, hiɓe wakkili moƴƴa, haray wonaa hoore maɓɓe ɓe woni e wallude tun ka ɓaagal ngol hoore maɓɓe tun. Haray ko honno moodi maɓɓe woni takko men ɗo. Haray ɓe maakuɓe ɗo jooni, Oustaz Ibrahim, ko kamɓe kadi woni ko kipi ga. Haray wano El Hadj Rafi ɗo kadi, kamɓe kadi hiɗon geli, hiɓe kipani en ga golleeji moolanaaɗi. Haray ko teddungal e mooɗon, e ko tooli mooɗon ka laawol kisal. Hiɗen wi'a kadi, onon mawɓe amen tooliiɓe ɗo ɓen, ɓayra haray hiɗon mari sabuuli ɗi waawoto wallitaade laawol kisal, no kisal ngal yaarira yeeso, no heɓirɗen kisal wo, ko non waaweten hisinirde ɓeynguure men nden e yimɓe men ɓen. Haray meɗen nela on kadi e musiɓɓe men yaltuɓe ɓen, woɓɓe ɓen yaltanii en ga, ɓe iwii ga hiɓe ton, kono hiɓe ka laawol kisal, kono hiɗen faalaa ɓurɓe ɓen ɗon kadi yo watta yila e fii laawol kisal. Kala waawuɗo abonaade ka laawol kisal, o waaway heɓude mbaajuuji, o waaway heɓude darsuuji, o waaway heɓude khutubaaji. Si tawii on tigi iwii ka makko, o yehii e wano ɗen leyɗe, hara haaju makko ko diina kan, wano musiɓɓe men ɓen fottiri ni, wano ɓe woni e janngirde ni, ɗum ɗo ko welo welo moolanaango. Haray meɗen nela on kadi e musiɓɓe men wonɓe ton ɓen, yandi kamɓe kadi yo ɓe wakkilo, ɓe hewta ka laawol kisal. Haray miɗo watta ɗon kadi laawol kisal on e Banyan Technology Service on, ko kañum woni e gollidude. Haray Banyan Technology Service on, ko enen kadi woni ɗon, ko teddungal e mooɗon. Banyan Technology Service on hino joganii en defte firaaɗe e Pular, ɓuri 50 defte firaaɗe, wano Minhajul Muslim, Riyadu Salihin, Bulughul Maram, wano non, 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 non. On kontay haa defte ɗen ɗe timma 50. Amma mbaajuuji e khutubaaji e darsuuji, ko woni kon ka laawol kisal, maa ko woni kon ka Banyan Technology Service, haray ɗum ɗon hino ɗuuɗi fota fota, hino ɗuuɗi fota, no yaha guluuji guluuji mbaajuuji e darsuuji e khutubaaji. Ɗum ɗo fow haray meɗen watta e sooke mooɗon, haray hollitano en musiɓɓe men wonɓe ɓen ka yaasi e wonɓe ɓen ga, e kala kadi mo nde yewtere ɗo kadi hewtoyi, yo o watta yila, o wallindire e muɗum. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, numéro on ko 664 33 06 56. Haray o weltanaama, on jarnaama, on toraama kadi du'a kenewo e gundowo. Haray miɗo hattawa ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Awa yaafe, mi yejjiti ko mi haanano yejjitude. Président men on ka laawol kisal, hiɓe wayni en, ko Oustaz Mouhammad Saliou, hiɓe honno seeni ka men, yumma maɓɓe harno fooyi, hiɗen toraniiɓe du'a, haray yumma maɓɓe honno hiɓe natti ɓe ka meɗen, haray ko kamɓe woni président on ka laawol kisal ka men ɗo. Haray ɗum kadi ko teddungal e mooɗon, haray hiɓe wayni ko e maaku maɓɓe men woni ɗo, ko kamɓe tigiri woni ko immini men, yo men aru ka mon ga, haray ko teddungal e mon ko tooli mooɗon. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. إخواني وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله. Haray men wi'i ko tooli mo Masjidi Tawhidi, Kobaya, secteur 7, imaamuɓe mum e mawɓe muɗum wi'i ko tooli laawol kisal ka juulirde ɗo e ka secteur ɗo. Hara men weltori seena mon on, men weltori maakuuji mon ɗin. Adii non men weltanaade on taw golle mon ɗen, men attoto men weltanoo mo men jooɗodi gaa on. Wonɗo e te'anoyde men adda huɓɓina men yi'a ndaygu ngun, ko on ɗon men winta taw o jaaraama. Ɓaawo non fow nde men wi'i Alla a jaaraama. Ɓaawo tun Alla jaaraama, Alhaji Rafiu kadi o jaaraama, kanko kadi beru doole makko ɗen, beru gabitoy makko koy. Haray jamaa on fow no weltanii mo, wowluɗo wo, wowlaali wo. Marɗo feere waɗde ko woni e waɗde kon wo, mo maraa feere wo. Fow hino weltanii mo. Buy hino weltanaa gaa, kono kanko men himo weltanaa. Si feƴƴii ɗon, men weltanto o association Laawol Kisal e golleeji maɓɓe ɗin fow ɗi ɓe woni e waɗde ɗin, ko men woni e yiide, ko men woni e nande, meɗen heɗaade radiyooji ɗin, meɗen yiide e ka réseaux sociaux ji, meɗen yiide ka journaux ji. Haray welo welo amen ngo men jogii ngon, wonaa ko men waɗanaa kon tun men weltori, ko ko wonɗon e waɗande leydi ndin e jamaaji anna Alla on kon fow. Parce que ɗa okkora goɗɗo o ñaama haa o haara, hitaande coƴƴa, hannde o janngo o kanko tun. Kono wallugol mo no heɓira kon ko o ñaametee, hara kan kadi o walloyay goɗɗo ñande goo, ko ɗum ɗon ɓuri yeɗɗude. Haray nde jannde nde wonɗon e waɗde, ka radiyooji, ka télévisionji, ka téléphoneji, ka journauxji, e nokku woo e nokku, ko woni a yi'ataa woo ko sa ɗaɓɓitaali. Sinaa ɗum a yiyay batte Laawol Kisal. Men nanii neeɓi nande min on innde Laawol Kisal, kono mi anndaa hari hay gooto ko mbo woni wiyeteeɗo no représenté Laawol Kisal. Hari mi anndaa min dey, buy noon no anndi, kono min hari mi anndaa. Ƴedde noon ka mi jooɗii ɗo hannde kadi mi anndi, si mi faalaama humpondirde Laawol Kisal, ko homɓe mi ɗaɓɓitata. Haray ɗum ɗon ko neema, ɗum ɗon ko teddungal, ɗum ɗon ko maloore mawnde. Watti e ɗum ɗon, ɗee golle ɗe okkuɗon men ɗo, ɗan ndiyan ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala no mari magasinji ɗi ley ga ka nder leydi, o wi'i en ɗaɓɓitu. Mo heɓi feere no ɗaɓɓitira, o ɗaɓɓiti, o taway ley ton. Ɗan ɗo ko neeɓuɗaa ɗo, sa ɗaɓɓitaali ɗan waali ley ton, a henndataako ɗan. Allah no waawan ma foti, mo yiɗu ma foti. Kono paccitantaama ɗan ɗo ni tun a jasaali, a ngulaaka, a ɗaɓɓaali. Bee ɗaɓɓa. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi onon on ɗaɓɓanii men, on heɓanii men ɗan, ɗan yalti, men naftorii ɗan, men fuɗɗike naftorde ɗan. Haray meɗen jarna on e ɗen ɗon golle, meɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, Allah duumi on e muɗum e ko ɓuri ɗum ɗon e wonde nafoore. Haray jamaa Kobaya secteur 7, mawɓe mum e fayɓe mum e sonnaaɓe muɗum weltanike Laawol Kisal. Hari men anndaa ko homɓe asani men koloyru ndu, forage on. Hari men anndaa ko homɓe. Men anndi noon Allah moƴƴike e amen. Ɓaa noon o hollii men kadi ɓe o waɗi sabu yo haa o moƴƴori e amen on, men ɓeyday on weltanaade. Men weltanike on. Allah subhanahu wa ta'ala yo weltano on. Ɗan ndiyan ɗan waɗɗon ɗo, e yo on anndi ɗum ɓuri lan anndude. Ɗum ɗo ko ko jeyaa e ko wiyetee kon sadaqatun jariya. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kon, bani Aadama o eto acca ko nafata ɗum gila ka yenaande makko nattiri yeeso ton. No jeyaa e mu'um piiji buy, ɗum ɗo no jeyaa e muɗum ɗan ɗo ndiyan. Ndi jawdi waɗaandi ɗo, ɗee doole waɗaaɗe ɗo, o laaɓal ɓernde waɗaangal ɗo, sabu mi anndi noon mo laaɓaa ɓernde o waɗataa ɗum. Alhaji Rafi laaɓii ɓernde, laaɓanii men, toranike men. On laaɓii ɓernde, on okkii mo, o jonnii men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓir on ko ɓuri moƴƴude. Ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko alijanna. Yo Allah hawtindirto en ka Firdaws. Yo Allah hawtindiro en en fof ka Firdaws. Nde nafoore waɗaande ɗo o, nde ɗo humbitay jamaa buy. Hari woɓɓe kadi waɗanii men ko wa'i wano muɗum ndu koloyru ɗo heɓii duuɓi 10. Meɗen ƴooga ɗo. E ndiyan ɗan, ndungu e ceeɗu ƴoogete haa ƴoogooɓe lanna hara ndiyan lannaali. Ndu luggiraa ndu ɗo, tawi ndu ɗo feƴƴaa 25 mètres, ko men ƴoogi ɗo, ko men wonno ƴoogude ɗo. Jooni mi tawi ni ndu ɗo no ko mètre aji ko capanɗe. Wonaa 10 ay, ko capanɗe. Donc, on anndi ndiyan ɗan ɓeydike. Haray nde nafoore ɗo, ko nafoore huttutunde, ko yelaa yettaa, e anndike ko Laawol Kisal waɗi. Parce que ndiyan ɗan, ko ɗon source de vie. Ko ɗum woni source de vie. Allah tagi piiji ɗi fof ko e ndiyan. Wuuri wo kadi e ndiyan. Wuuri wo e ndiyan. Mo etike haa ɗaliima ndiyan, hara yo ɗaliima ngurndan. Mo etike haa waɗaniima, okkoriima ndiyan, o okkoriima ngurndan. Ɗum noon, foti o ñeɗane e korum yarɗa, foti o holle ka lootoɗa, foti o waɗu wano ɗe golle ɗe waɗanɗon men ɗo. Ɗum ɗo ko source de vie ni, ko ngurndan timmuɗan waɗanɗon men ɗo. Haray min mara ko mi woola ɗo, hunde ɓuri ko mi sonki e mon ɗo kon. Kono on yaafoto sonko ngon, ko angal anndugol ko woola ko kelɗi sonkinta on tigi. Ɗo haray jamaa on ɓe wi'i ɓe weltike. Men weltinoke adi on seenaade. Woɓɓe amen lanndinoke ko no yiitidirta e ɓe waɗuɓe ɗum, du'anooɓe. Ɓe wi'i, "Ha, no gasa en tinday e maɓɓe." Ay goɗɗo kala ka o joɗɗiniri kownu makko, o yahay o ndarta si kun woñaaki. Haray waɗugol ɗo banderole ɗo kadi ara yewten ɗo, faamondiren ko anndingol adduɓe ɓen. Awa dow ko ɓe addi kon hewti, hewtinaama e ka wi'aa ɗon yo naɓe. Ɓe annda ɗum. En yanngodi e ɗi association ji e organisation international e national ji non gouvernemental ko ɗuuɗi, ko ni gerdetee. Ko bee mo jonnii ma, o nelii ma, o lanndito ma, hii ko mi nelno ma kon hewtoyi, seede hewtoyi, jooni seede metta edde hino. Ɗum ɗo ɓe yi'ay, ɓe nanay ko wowluɗen ɗo kon, ɓe yi'ay en enen jooɗiiɓe ɗo ɓen, ɓe annday ɗum ɗo ka waɗaa ɗon, ɓe annday o jamaa ɗo weltanike ɓe. Haray ɓay wonaa min tun woni ga, yo mi accir ni wowlugol haala kan ka yeɗɗaali foti. Min torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en polgal. Yo Allah ɓeydan Laawol Kisal polgal e activité ji maɓɓe ɗi fof petti majji. Yo Allahu waɗu en en foppu fewtinooɓe haqqil meɗen e o goonga Allah. O jaɓina en ɗum, o gollina en ɗum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe sonnaaɓe e duhiiɓe wonɓe e ɗee ɗoo golle, yo Allah okkor ɓe ɓuttu ɓernde. Yo Allah okkor ɓe ɓuttu ɓernde. Allah fewna zurriyaaji maɓɓe. Allah moƴƴin battaneeji maɓɓe. Allah yaafo ardiiɓe maɓɓe. Yo Allah ndikkin nawnuɓe maɓɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin fii meɗen. Allah ko kanko jogii laamu, yo Allah lammin en. Enen men sowndata ko ɗum, men hulata wowlugol ɗum. Yo Allah lammin en. Yo Allah okkor en doole. Hollen wondema enen en wallay jamaa o. Ɓa pellet, si en heɓi en waɗay. Si en heɓi en waɗay, yo Allah okkor en. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e dow ɗin neemaaji timmuɗi en wata haalde haa hatta. Haray mi na lutta ko woltee ɗo, mawɓe nokkuure nden, imaamu ratibu on, ɓe maaki ko maaketee kon. Haray welto wele on timmi, hatti, fondooji ɗin fof no weeɓiti. Min kon faala haalde ko fii ɓe fof, surtout o sonnaajo suusuɗo reedu haa wakkili wonugol hoore nde ɗo moƴƴere. Toro Allah marɗo on, yo Allah okku mo lontotooɓe mo ɓurɓe mo moƴƴude e nafude. E iwtirɓe ɓaawo ɓen fof, yo Allah okkir ɓe sugu wano ɗum. Alhaji Rafi o mo men yiiri on, ɓay ko hannde men yi'i on, hay si ɗen wo yiidude. Ko neɗɗo amen wondaaɗo ɗo, duncanɗo men kadi hara ɓuri ɗum ɗo e goɗɗi goo. Meɗen toro on onon kadi yo on ɓurtu mo jogitaade tambo. Sabu naade accitugol haaji mum waɗa haaju jamaa welaa fii. So a yii neɗɗo no waɗa ɗum, anndu kontu mo e yimɓe toowuɓe ɓen. Himo jeyaa non e ɓe min mi yi'i ɓen, wowɓe accitude haaju mum, waɗa haaju ko haldi ko jamaa kafi. Ɗum suumataa bo mum kun, yaha e intérêt jamaa. Haray no jeyaa e ɗum ɗon, no jeyaa ko o walli men ɗo kadi fii duɗal wongal ɗo, sonnaaɓe no jannga ɗo. Kanko anndi ko mbo woni e yoɓude ngal duɗal kadi no ɗo, ɓen sonnaaɓe no jannga ɗo, sonnaaɓe ɗuuɗuɓe. Haray kanko anndi ko honto o liwtiri ɗum ɗon kadi, ɗum kadi ko teddungal mum hino ɗo. Ɓen kadi no jannga ɗo ɗuuɗuɓe, waɗɓe hijab, sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, so on seeni ka saa'iiji goo on tawi ɗo no heewi tef. Ɗum kadi kanko anndi ka liwtiri. No woodi kadi moƴƴereeji goo moodi, ɗi waawataake konteede, ɗi o woni e waɗde hara naa ka men, naa ka docteur ɗon. Haray men weltanike on, onon men ɓen adii yiide ɗo ɓen. Meɗen wiya kadi ɗum ɗo, lanndal ɗum ɗo. Ene, ɗum ka saare tun watte, ka no waɗee ka fulawaaji. Sabu no woodi ɗon ɗaaɓe ton. No woodi ɗon ɗaaɓe ton, moƴƴa non, haton jinnuɓe. No woodi nokkeeli goo kadi ka centre de santé ji woɗɗitii, ka tawetee hara ɓikkoy e sonnaaɓe no satti ka jibingol. Lutta e deedi ko ɗuuɗi. Anngal entretien hara ko wallitoo alaa. Haray ɗum ɗo fof, ɗum ɗon ko lanndal. Meɗen toro on yo Allah yanñan on arsikaaji ɗin, haa tawa on waaway yottaade ton. Haray ɗum ɗon doono ton, haton jinnuɓe, faalaaɓe tuɗuɓe juuɗe, jaɓɓotooɓe kadi weltorooɓe. Haray mi daroo ɗo tan, mi ɗuɗɗin haala kan haa bonnita moƴƴere nden. En jeeji Allah, yo Allah okku en aljanna. Inchallah. Salamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi. No ɓe maakiri ni, imaamu ɓe maaki ko maaketee kon. Kono ɓaawo tigi no welti. Wano onon, neeɓi ko mi fuɗɗo yi'ude ka Oustaz Mahfouz ɗa, ka juulirde ka ɓe julnata ɗon. Ɓee ɗoo kadi, meɗen hawra e nokkeeli heewɗi. E ko ko waɗaa ɗoo, ko winndaa ɗoo, miɗo nana innde mum gila ɓooyi. Nde tawnoo non jaka ko onon woni yeeso, miɗon woowi on yi'ude. Tawi kadi Allah subhanahu wa taala newini ɗum ɗo, on waɗu ɗum ɗo ka amen ɗo. Haray miɗo yiɗi yewtude seeɗa, mi ɓanginana on miɗo welti. Haray ɓe maaki ko maaketee kon fof. Kono mi faalaa wiide ñande wonɓe ka yaasi ɓen, e association mon on ɓe hewti ka meɗen gaawo. Haray meɗen wi'a ɓe ko tooli. Haray mi yiɗay ɓe yi'ude si tawi ɓe heɓi tan, ɓe hewro 7 heures 7 e nder juulirde Masjid Tawhid. E tigi tigi on, haray ka raɓɓinɗinde, mi weltanike on, meɗen toro Allah subhanahu wa taala yo weltanen en fof haa okka en aljannatul firdaus. Haray ɗum ɗo no weltini o tigi moƴƴa. Mi faala landaade ko honno o tigi heɗitorta association mum. Ɗum miɗo humpa ɗum ɗo. E ɗum ko go'o. Ɗimmitel ngel haa nde mi bonnitata ko kañum imaamu ɓe maaki ko ɓaa miɗo welti. Haray tigi tigi on mi anndini on mi weltike, nde tawnoo kadi ko onon woni yeeso sifa nduuɗo muraadu. Miɗo anndiri on sifa ɗee ɗoo golle gila ɓooyi, no gasa hara on anndaa lan fota. Kono miɗo anndiri on sifa ɗee ɗoo golle ka Oustaz Mahfouz. Ɓaa miɗo anndi kala kutuba waɗeteeɗo ɗon, haray on ɗon on maray mo saakitano yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen humpito. Jooni non, Allah subhanahu wa taala itti ka yurmeende mum hino yaññude. To yo Allah subhanahu wa taala yaññen en ɓuri ni. Haray yo Allah subhanahu wa taala yiɗu en haa o okka en aljannatul firdaus. Yo yiɗu en haa o danda en lette makko ɗen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, haray ko golle ko halfinnoɗon mi kon ni, e yo mi addu koobaya 7 heures 7, Masjidu Tawhid. Ok, haray on yaafoto moƴƴa onon laawol kisal e Rawdatun Nisa, haray men heɓuno sonja moƴƴa. Masinji ɗin argol majji ɗo ɓaa men wersoy mbuɗɗi neeɓi moƴƴa. Ok, kadi ɓaawo argol masinji ɗin ɗo, ɗi paani, ɗi retardi ɗo moƴƴa. Donc haray ɗum fof woni sonja, haray miɗo yaafini e mon. Haray men faalaaka menen kadi halfinon men golle ɗe retarda telen amen ga. Donc haray retardement waɗi moƴƴa, kono haray meɗen tori yaafuye ɓa Allah waɗi e ndiyan ɗam waawi arde. Donc haray ko kañum ndiyan ɗan ni, haray toujours meɗen yaafini e mon. Ɗo haray no heddi seeɗa ko men wattoyta ɗo, inchallah. Donc haray inchallah men ƴettay ɗo tiyo gooto, men jippina yaha ka morgue, fii hara si goɗɗo hasinte toon, hara hannde kadi na ƴettugol ɗo ndiya yaha. Donc wano ɗo duɗe moolanaɗe no ka juulirde ɗo kadi haray mawɓe nokkuure nden ɗo o secteur ɗo mi hawraani e sifa makko e Lagine fof. Ko waɗi menen ɗo si goɗɗo heɓi ɗo fatunde, haray ko o maapoto, koko sunoto, koko maayra, ko na yo maapo kadi ko defa, e fii ko aro ɓe ñaama, haray ko jama on ɗo defata ñaame haa lutta. Donc sa heɓi haaju ko jama on ɗo daranto ma. Kala problème ɗo o naɓataake sariya. Kaka juulirde ɗo menen programme ji ɗin fop mawɓe ɓen waɗi. Attinooɓe arde ɓe wano Oustaz Aliou no ɓe maakiri noon premier imam on, ko ɗum ɓe ƴettunoo ɗo. Kala arɗo ɗo o yahi sariya, o acci ɗo juulirde nden, o heɓay embargo total. So o juulata ɗo kadi, o heɓay embargo total. Kala problème kaka juulirde ɗo regilte, ko si juulirde nden dogi ronki few, tawi gasata few si yahi sariya. Kono heewaaka kadi, si yahi kadi ka sariya, ko ɗo sakkitorte moƴƴingol. Donc haray o secteur ɗo, si mi wi'i sifa makko alaa Lagine, haray mi feni, kono mi yi'aali noon taho. Hay si no woodi kadi ɗuuɗa. Donc haray ɗo Allah moƴƴike jama on ɗo, kono onon kadi Allah moƴƴike mon. Ko waɗi noon, ɗan ndiyan ɗo ko tanƴinaaɓe no moƴƴi tun woni e hawrude e majjam. Puisque rewɓe buumiiɓe wonɓe ɗo ɓen hiɓe ɗuuɗi. Menen o secteur ɗo a jinde a ɗuuɗata yiide joom pantalon, si wonaa hara ko feƴƴoowo direct, a yi'ata ɗo salon de coiffure, a yi'ata ɗo cassette CD yeeyete, ɓe arno ɓe ƴetti programme law kala arɗo ɗo. O aray o hiwro e laawol ka juulirde ɗo. Haaju ko ɗo hollete programme ji ɗin fof haray o secteur ɗo, Allah no moƴƴi e makko, yo Allah moƴƴo kadi e jama Lagine on fof. Ɓuri e ko moƴƴi e aduna on kon. Ɓa mo be haray kaka mun no wela ɗum. Haray ɗo Allah moƴƴike mon, puisque ɗan ɗo ndiyan, ɗan nafay ɗo ko ɗuuɗi. Jama on ɗo no maapori ndiyan, so naɓɓen sonjotono ɗo fii ndiyan wano kolori ndu ɓe maaki aranuru ndun ko kayru woni ɗo. Areteno ɗo ƴooge ñande o ñande ɓe haajuuji. Kono fayda qila ɗo udditi ndu ɗo fayda ko ɗum woni fermi jooni. Donc fof ko ɗo woni e ɗumannaade, hari ko qila hanki tun kupa fii ƴoogugol ngol, haa ɓaari délégation njano ara yi'ugol golle ɗen. Qila ɗo si délégation on hooti o yii miranji ɗi no jooɗi ɗo fof, ɓe fuɗɗoto ƴoogugol jooni. Haray ko lutti ɗo kon kadi, e mawɓe nokkuure nden ɓe kipay inchallahu e wattugol ko heddi ko ɓay on anndi golle welaa fii. Ɗo ko men sikkuno ko naa ɗon yalti, kono alhamdulillahi ɓa en heɓi ndiyan, en tanƴinike kadi bi iznillahi ndiyan heɓike. Haray men weltanike Allah, men weltanike on. Haray min kadi miɗo yaafino e mon kala ella hoy ko waɗi toon ɓa on anndi halfineede golle welaa fii. Haray min Alhaji Saydu men heɓi sonja hoy moƴƴa ga, kono haray meɗen muññi onon kadi ko yo muñño ko golle ɗen neeɓi kon. Haray meɗen tori on yaafuye ko moolana sabu ko ɗee ɗo kalli ɗo ko neeɓi. Haray miɗo tori wota on e bulokir ɗum e gollugol golleeji ɗin. Hay so on halfinaali lan no gasa min ɓa haray mi kelɗa. Kono haray ndaare kadi ɓa Cheikh Julde waaɓe wano ɓen no ga. Haray ɓeyde halfingol ɓe. Ɓa non ɗon anndi Programme Lagine on o welaa fii a wayray hannde oto on no moƴƴunoo bimbi ƴettaa ngal tawa ngal moƴƴa. Si tawno hara kadi mbeɗen anndunoo ko wirni, men ƴettataano oto mo men tanƴinaaki no moƴƴi, men adda ɗo ɓaa forasiiru ko ndu neeɓi o, ko ndu neeɓi ko lewru. Kono ɗo ɗen anndi ɓurii ɗum ɗon, kono alhamdulillahi ɓay en heɓii ndiyan ɗan haray ko ɗum ɗon ɗaɓɓaa. Kadi hay asuɓe ɓen ɗo, ñande men yahi men yewti ɓe, ɓe wi'i si naa fii programme on, ko kamɓe tigi ɓe marno programme argol asana ɗo forasiiru. Ɓay non Allah waɗi woɓɓe attitike ɓe. Haray ɓe waɗay ko ɓe waawi kon, inchallahu. Ɓe ɗuytani en prix on. Donc, haray ɗo, haray en fof en weltondirani, haray meɗen tori kala ko min waɗi ga ella on, haray ko yo yaafo men. Meɗen tori ɗum ɗon jeeji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rahmatullahi, haray ko non woniri no Oustaz Rafi holliri non. Ko non woniri haray golle ɗen rettardi moƴƴa, kono na e sago amen. Tawde ko ni Allah lan no muuyri. Kono alhamdulillah rabbil alamin, ɓay Allah waɗi ndiyan ɗan heɓike. Ko noon hadafa amen on. Alhamdulillah, hino jama on ɗo, hino miranji ɗin, haray tigi tigi on. On tigi weltanike Allah moƴƴa, e weltanike jarni kañum association on moƴƴa non. E surtout kañum sonnaajo mo Allah waɗi hoore on fii ɗee ɗoo golle marsu, haray mo weltana moƴƴa. Mo duwana, haray mino tori julɓe ɓen fof yo duwano mo. Parce que mo hatonjini e duwa. Si tawi goɗɗo immike ka men ɗo, yehi ka ɗen leyɗe heeferaaɓe, tawi hadafa makko ko fii no diina marsira, hara mo weltana. Ni ni ɓe yehi télé en feedo ko ɓe iwata toon, hari ɓe yehi 2300 et quelques. Wonɓe ka laawol kisal e rawda. Donc, min on mi alaa ɗum e yewtere, on tigi no weltani Allah, jarni jama on moƴƴa. Si Allah hokki goɗɗo sonnaajo, tawa ɓeyngu maa ko sifanno waɗanta jama on, hara min la mari weltaare ko mi anndaa ko hatti. Alhamdulillah rabbil alamin, hara mi tori jama on fof, yo duwano kañum sonnaajo on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko min Mamadou Aliou. Ko menen woni ko fuɗɗi noon ndu muraadu moƴƴere ɗo. Haray ko mawɓe amen fuɗɗino, min ɓurti weltaade. Min weltori honɗum? Sabu mawɓe nokkuure nden. Ko fuɗɗiɗaa ko moƴƴere wo, so a heɓaali hikkotooɓe yeeso, a ronka yiide laawol. Haray mawɓe nokkuure nden ɗo, moodi mi weltanike ɓe, mi du'anike ɓe. Yo Allah okku ɓe aljanna moƴƴo. Ɓe moƴƴinɓe ndu muraadu ɗo kadi, haray mi toranike ɓe moƴƴere janngo. Parce que ko ɓe eɓɓi ɗo kon, ɗan ndiyan ɗo, koko nafata en enen wuuruɓe fewndo ɗo, si tawi huunde bonnaali leydi ndin, nafa iwitirooɓe ɓaawo meɗen. Haray mi weltanike ɓe. Yo Allah okku ɓe moƴƴere maɓɓe mun nden janngo moƴƴo. Haray ko ɗum ɗon marno ko mi ɓeyda ɗon. Weltano mawɓe nokkuure nden. On jaaraama, ɓeynguureeji men fof no e jam. Moodi, mi weltori golle mooɗon ɗen. Mi weltori, yo Allah on okku on baraaji ɗin. Yo Allah wattitan en ɗum ɗo ka, yo Allah waɗan en neemaaji aljanna. Moodi, on jaaraama fota non. Haray amir amen on, ɓe alaa ɗo fewndo ɗo. Kono haray ko menen woni tosokooɓe ɓen e maɓɓe. Haray moodi meɗen weltanii on moƴƴa non. Yo Allah okku on baraaji ɗin. Haray meɗen weltori duɗal ngal moƴƴa non. Mi weltori forage on. On jaaraama fota non. Yo Allah okku on baraaji ɗin. Yo Allah yeɗidu en aljanna makko on. On jaaraama, albarka. Aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, musiɓɓe julɓe. Tigi tigi on, haray mi weltori seena ko seeni ɗon ɗo hannde kon. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli. On iwii ko mon, on arii ka mooɗon. Haray e weltondirani, hiɗen torondiri, hiɗen torondirani en fof Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala moƴƴo on. Ko kanko woni annduɗo ko wirnii kon, enen en anndaa. Yo Allaahu okku en moƴƴere makko nden aduna e laakara. O okka en haa o okka en aljanna firdawsi, o danda en lette qaburu e yiite ngel laakara. Tigi tigi on, haa jooni ka ko seeni ɗon ɗo, mi weltori seena mon on e balle ko wonɗon e wallude kon fof. O walliri ɗum ɗo sabu Allaahu. Yo Allaahu waɗan on ɗum ɗo ka mandaake mooɗe moƴƴe yawmal qiyamati. Yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salimin. En torike Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala on tigi tigi on ɓa haray yimɓe ɓen, baabaaɓe ɓen ɗon ko yewtere. Jooni min weltike, min du'anike on. Alaaji Rafiu ɓee ɗo kadi, tigi tigi on wano kala ko wonɗon nelde ɓe kon e amen, hiɓe yottinirde no wonɗon nelirde ɓe non. Duɗal ngal hiɓe darii fii maggal, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Kala ka ɓe tawi hino naayori, hiɓe arde wurnita, noddita yimɓe ɓe, waajoo ɓe, pooɗa ɓe, wowla noone, ɓe inna yo yimɓe ɓen ar jannga. Ɓe lanndaaka huunde, sinaa yo men iw ka cuuɗi amen, men ara men heɗitoo darsuuji ɗin, men gollitira. Onon kadi wonɓe finansude ɓen, on jaaraama, men weltanike on. Allahumma okku en. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Rahmatullahi wa barakatuh. Hara miɗo salmina on lanndo si ɓeynguureeji hino e jam. Min ko mi représentant Laawol Kisal. Hara e meɗen ari batte uddutugol o forage ɗo. Hara e weltanike neene gootooɓe men ɓen, hiɓe jooɗii gaɗa to, kono hiɓe anndutude fii pays men on, no heɓiren piiji ko moƴƴi e ko kelɗi ko waaweten nafitoraade ga. Haray Laawol Kisal ko duɗal njanal ka men woni e janngude ka internet, kono meɗen heɓude nafooreeji buy e fee maɓɓe. Haray hiɓe mari programmeji buy ko ɓe miijanii pays Lagine. Sabande ma hiɓe anndi sonjaaji ko wonɗen e heɓude ga. Hino woni e ɗum wano asangol ɗen forageji, Allah walli o forage ɗo newike. Haray hiɗen weltanii ɓe moƴƴa. Haray meɗen mari kadi piiji buy ko eɓɓa fii Lagine. Haray ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah on newinan en moƴƴereeji ko ɓe miijanii en kon, accida en e haa ɓooya juuta. Haray noon miɗo yaafini e mooɗon, haala kan haray no satti seeɗa si faljere waɗii toon. Haray min ko Maymuna Ba minnete, haray ko anndin humputugol on ɗum ɗo tun yo mi hattu wona ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, mi salmini on, mi landike si hiɗon e jam. Haray menen ga ko alhamdulillahi rabbil alamin, meɗen e jam. E haray nene gotoɓe tedduɓe, hande kadi ko welo welo, welo welo molanango woni ko hewtini men ɗo hande. Haray ko batte golle men ɗen ko immiɗen kon en fof meɗen dattiɗen dariɗen fi o forage meɗen no wawira gasirde. Haray alhamdulillahi hande forage on wawi gasude. Haray meɗen tumbodiri ɗo e hollugol on ɗum ɗo, inchallah. Haray meɗen tori Rabbul Ibad o yo yoɓitir on ɗum ɗo joddi aljanna, wonanan ɗum ɗo ka mandake mo ñande tawata o wawana hoore mo. E haray alhamdulillahi fof wawi gasude. E haray men yino labba ha. Haray mi salmini on fof moɗo. Haray ko Fatmata Diariw Mamou. Haray mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. Yo Allah on waɗu joddi aljanna e golleji moɗon ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe mi waɗan ɓe nde golle ɗo. En torki Allah, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. En torki Allah okkuɓe nde nokkure ɗo. Yo Allah yoɓɓe, yo Allah naaduɓe aljanna, ɓe feƴƴini, yo Allah naaduɓe aljanna. Yo Allah waɗu barke e ɓeygure maɓɓe nden. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Awa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗo moƴƴere nden gila nde fuɗɗi neeɓi, ko ɓe faalama kan nden ɗo, nde nokkure ɗo, nde julde nde ka waɗa ɗo, ko goɗɗo okkuno ndi leydi. Allah ƴettitino wonki makko kin, parcelle ji nayi tummodirɗi, o waɗani ɗi hoore makko, o waɗani ɗi Allah. Allah ƴettiti wonki makko kin hikka. Haray si woɓɓe kadi ari waɗi goɗɗum, ko moƴƴere woni e fawondirde e hoore nokkure nden. Haray ko ɗum ɗon ɓe ɗo adi andintinde. En toriki Allah subhanahu wa taala kala waɗuɓe ɓen, yo Allah yoɓuɓe. En toriki Allah subhanahu wa taala kala ɓay fow no kanko mari fow, yo okkoren ko lellata. Haray en holliti kadi jama on nde julirde ko enen joɗɗiɗi nde. nde goɗɗo walla mo bee no waɗani hoore mum yeru ko waawi waɗde kon. Sappinee nde fof yi'a, haray goɗɗo goo kadi alaa wonɗo nokku wonɗo e waɗde ko ɓee ɗoo woni e jollindirde ɓee nokkuure nden ɗoo, woni e jollindirde juuɗe mum beso beso e waɗa mo bee yeru ko waawi. Haray meɗen anni waɗugol ɗoo daal nayi. Haray meɗen hewti fewndo ka fewndi ɗoo. Ɗum kadi ko teddungal maɓɓe. Haray hiɗ men tori ballal kala ka iwrata. Inchallahu ko Allah mari. Haray ɗen weltanii ɓe. En torike Allah yo Allahu yanñu arsikaaji ɗin. Yo Allahu dandu en bone ayɓe ɓen. Yo Allah moƴƴin fii men aduna e laakara. Yo Allah hokke lontooɓe ɓurɓe moƴƴude e nafude. Yo Allah yanñu arsikaaji dagiiɗi. Yo Allah reenen, yo aynen, yo hisin en, yo hisinan en. En torike Allah yo Allah fottin en hoore goonga. Yo fottin en hoore goonga. Yo ittu fenaande e bonki Lagine. Yo tabintin pottal e nunɗal. Yo okku en ardagol e nafugol. En torike Allah subhanahu wa taala yo moƴƴin fii men aduna e laakara. En jeeji Allah kanko marɗo on yo aynu en, yo dandu en, yo dandan en bone ayɓe fof. Ayɓe Islam en yo Allah heedu en e maɓɓe. Yo Allah fottin en e hoore moƴƴere makko nden, yo teddinir en pottal e nunɗal, yo teddinir en naatugol aljanna. Yo yaafo mawɓe men adiiɓe, mawɓe men adiiɓe, yo Allah yaafo ɓe, yo Allah yarlo ɓe, yo Allah waɗ yimɓe aljanna. Kala ko ɓe faljunoo, yo Allah yowtan ɓe. Enen kadi yo yaafo en so ƴetten, Allah yo huur en ko yaaforta en, Allah yo okku en lontooɓe ɓurɓe moƴƴude. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم رب صل على محمد وعلى آله وسلم. على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haray ko wiyeten ɗo mo kala ko hollu weltike. En weltike, en weltanike ɓe musiɓɓe meɗen addanɓe en ɗo. En weltike ɓe jogi, en weltanike ɓe okku en leydi ka juulirde nden darno. Carte Parcelles Conakry na ko weli hedde. Na ko weli jonnude, weli hedde kono wela jonnude. Yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi, yo Allah yaafo ɓe. Ɗe golle gollaaɗe ɗo ka juulirde hay ta hollon. Ɗe golle gollaaɗe ka juulirde, ɗi daalji yowindiraaɗi ɗo. Yen anndi na kaalisi waali ɗo, wona ƴetteeɗe ɗi, ko kaalisi wonɗi ka jiifaaji yimɓe ɓen, ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Ko ɗum woni gon. Allah no wi'i man, mo wonani Allah, Allah wonanay mo. Ko woni wonangol Allah ko daranagol diina Allah kan. Daranagol diina Allah kan ko daranagol tottugol ko farli e muɗum kon e wallugol julɓe ɗin mawɓe mum ɓen. Ko ɗum ɗo woni ɗum ɗo. Hara en welti kala ka aɗa yiɗo julɗo, hay si na leydi ma yii ɗum a weltoto. Ɓay ko julɓe waɗan. Na feere noon si ɗum waɗi kama, hara en weltike, en weltike, en du'anike wonɓe sabu ɓen, yo Allah ɓeydan ɓe fiira e feere. Ka woni e waɗde kon kadi, yo Allah ɓeydu waɗde hijaabu e maɓɓe. Yo Allah townu fii maɓɓe, yo Allah yanñu arsike on, yo Allah okko ɓe kono, yo Allah waɗ sifa maɓɓe buy, yo Allah waɗ sifa maɓɓe buy, ɓe waɗa ɗo, ɓe waɗa nokku goo kadi. Haray ɗo ni, ɓe waɗana, enen ko waɗana ɗo ko, yen weltori wasi kala ko nokku e mana. Yen anndi ɓe ɗo, si Allah yanñi fii maɓɓe on, ɓe yanñe ka lutti kon fof. Yo Allah okku ɓe feere, enen kadi yo Allah waɗu en wallooɓe. Yo Allah okku en ko walliren. Yo Allah waɗu en wallooɓe, yo Allah okku en ko enen. Yo Allah fewnan en zurriyaaji meɗen ɗin. Yo Allah fewnan en zurriyaaji meɗen ɗin. Yo Allah ittu alaare nden. Yo Allah okku en polgal. Allah en fewju e leydi ndi. Okka en fewjooje moƴƴe. Ɓantana en ko, okka en ko nafata kon, danda ko lorata kon. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا عيد، يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد، يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. طعم الفرح بالعيد.